assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw meɗen Bella TV on calminama on jettama on mbiyama moni kala salminama inde mum taw kadi wonde sifa mbadi yettode mum en calmini dendagal bandiraɓe julɓe to mbawi wonde e nder jokli nayyi windere nde kala en jetti en jarni ɓe ganduɗa ko wattuɓe e ayaw he hakkillaji e kala tuma en ngala jobdi mabɓe ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓɓe kamɓe ɗaccuɓe haajuji mabɓe foof ɓe kucci e oɗo sen meɗen Bella TV MZ mbiyen Bella TV gam Madina Gounass oɗon gandi ko yawtata ɗo koko findinte koko jangguinte koko andinte woni darde Bella TV ko naftude leñol ngol ko naftude yonto kono kadi ko naftude yonto garoyowo o en jetti en jarni dendagal haalaleɓe Bella TV e dendagal waɗoɓe ɗo jewte ɓe ganduɗa ko pattam lami won hen jewte mumen keɓe waɗede ɗo won hen jewte mumen taw kadi wonko saabi ɗum taw ene ngakki to banggue wone banggue ɗum saabi ɗum en jetti en jarni foof en dendiɓe kamɓe foof to mbawi wonde nder leyɗele ɗo guila ɗo ha Mauritanie ɓiɗɗo Sénégal ha leydi Mauritanie ha wonɓe toon to France ha wonɓe to Espagne ha wonɓe to Turquie foof en jettiɓe en jarniɓe darde nde ko wote yidde nde ko wote anni o ko goto fandal nde ko wote so guel fof eɗen mbaɗa eram dendagal bandiraɓe julɓe to wawi wonde e nder windere nde ha tengti e bandiraɓe Madina Gounass naɓe eɗen jogui ko ganduɗa ko kañum wiyete fedde mawde fedde e mawninande wonno ko nde hesere eyyi addanen yawtinde ɗo oɗo communiqué ko kala mo ganduɗa ko ɓiɗɗo wuuro ngo poɗɗo jabde jeeyede hen so tawi a haalnama ko woni ko darde fedde nde a haalnama ko woni ko darde kuule fedde nde so tawi a nini ɗum a welama ɗum a haalnama sardeji ɗi a wawi wadde ɗum so tawi a tawtorama hen ala basi tawi a wawi tawtorede hen ko fedde nde ganduɗa e darani ɓesgu wuuro ngo kono kadi ko fedde nde ganduɗa ende joɗani ɗo yimɓeɓe ene joɗani ɗo ko fedde wurde won e banggue gurdam gertogal kono kadi ko fedde wurde won e banggue gurdam liwre saabu ko fedde yahore ne raddane addana ɓesgu leñol ngol addana ɓesgu wuuro ngo fedde jokkere en ɗam wonande wonɓe hemɓe kono kadi ko fedde jokkere en ɗam dendagal goɗɗo garowo jeeɗaɗo e naftorade e ndenno jokkere en ɗam nden fedde wiyete ko FFZ ko fedde fandinɓe gonga fedde fandinɓe gonga fedde fandinɓe gonga ko 5 mai jawtuɗo ɓe jooɗi jonde mayre adide walla mbiyen le 2 mai jooɗi jonde mayre adide ene jogori jooɗoyade le 5 juillet so tawi jeno foti gam fuɗɗade golle mayre no hannirta ni inchallahu taala oɗo saha yimɓe wonɓe yimɓe kewani en gasa jaɗani limde ni kono noon golle baɗɗe fayida golle pattamlana golle kawlitinaɗe ne puɗɗa e nde ɗo fedde eɗen jeeɗi bandiraɓe kala ko mbawata tawe ne mbawa moltade nde ɗo fedde nde wonno ko jokkere nam kala ɗo kewi mon foof no foti tintinede ɗum sa tini bande ha tintini ɗum ko tinɗa ko nafata ɗum so jaaɓi tindema jaaɓi jabde ko tintinɗa ɗum ko so tawi tinima hoore mum ha wawi tawtorede hen ko nafoore muɗum ko nafoore mere mere en noddata julɓe en noddata bandiraɓe ko lorata walla ko lorata leñol ngol inchallahu taala fedde nde noon ƴetti teddugal ardini on ganduɗa kañum Ousmane Oumar Touré kaldo e moyo noon en jetti noon en jarni dendagal taweteɓe e fedde nde ko ɗum ɗo kadi wonno nelal fedde nde femde e julɓeɓe ɗum ɗo no nelal fedde nde femde dendagal bandiraɓe ko gonɗa e nder Madina Gounass walla ko gonɗa e nder aduna fof hay foti wawa jeeyde nde ɗo fedde mbiɗen ko fedde wona association ko way kono ko mbi mouvement kono en certi association kam en woni banggue eyyi ɗum ɗo noon woni fandare nde tan ko wotere yidde nde ko wotere anniya ko goto hono mbinɗe ni en jetti en jarni yeɓenkoɓe foof no hannirta ni en jetti mo ganduɗa kañum woni Yaya Touré directeur de programme inchallahu taala paaɗe noon koye ñalɗi mawɗi oɗo alkamisa nogasi jeegom lewru ɗo no gonɗen mbiyen corse juin eɗen payi mo ganduɗa eɗen payi e wadde produit ko ganduɗa ko naftata leñol ngol hono gowɗen wadde ni on ɗum conférence uji presse alqouranil karim yonta to Daara Ibn Mas'ud woni dal
Cheikh Ibrahima Gangi ɗo legal no Soulay 3 inchallah ma on jiiɗo ko waɗɗa inde Bella TV so tawi joni fodi haadi amen e mon ko on ɗon ñalaw so joni fodi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.